artiri no yoodi, ɓernde maa fiɗɗa, ko ɗum addata ɗalle ɗe ɗe njiiɗen ɗo. Kono min jenko haali naane ko ene jaggi fiɗɗanam ndu no feewi, so tawii ko noon ɓe ngollorto wonde kamɓe ɓe ndokkara million yaa yiiloye visa. Alaa so ɓe ndokkiima kaalis ɓe mbiyatamaa ko yaa waɗ biri walla mbaɗaa restaurant walla mbaɗaa e ko nanndi ɗa ko nanndi ɗa ko nanndi ɗa. Ko ɗum njiiloɗɗen, ko ɗiin ɗoon projet ji njiiloɗɗen, ko ɗoon puɗɗorɗen. Kono so tawii ko projet ji mawɗi kay, eɗen jogii waɗɓe projet ji mawɗi nanan to leydi meeɗen Sénégal to tabarakal machallah. Harouna Diaga ene jogii projet tabarakal machallah, te projet mum yaa wonnoo ko jom jawdi, te ene gollina yimɓe nan ɗoon e ndi gonɗe. Won mo njiiɗen to kadi banndiraaɓe wi jiri innema ko Sénégal to waɗi ko waɗi ko ngesa ko banane, ine liggina ma won temedde neɗɗo. Ɗum ɗo fof ko projet ji, te ko e ndiɗo leydi o wonnoo o fin subaka tan o hocci kaake makko hoori. Hono ɗum ɗo, hono ɗen ɗon peeje njiilotoɗen, ko ɗe peeje ngoni ko cohluɗen. Kono en cohlaani haalde ko holko CIE fori waɗande leydi Sénégal walla fori waɗande leydi Mauritanie e ko nanndi heen e ko nanndi ko nanndi. Enen ko peeje meeɗen ɗe, enen mbiyeteeɓe fulɓe ɓee, ko ɗen peeje njiilotoɗen. Ɗum tan jinnoo ɓeydude heen seeɗa. Allah jaaraama, on jaaraama. Tawde yeewtere nde ari haa ɗo, en ndokkat mawɗo Yaya konngol maa battanol tan mbakken yaro Sall uddana en yeewtere meeɗen nde kadi ndokkondira naadi talaarga o Sall jeyi. Eeyi, banndiraaɓe arɓe ɗo ɓe fof, gooten fof kala ko addi ɗo ko nafoore, en so tawii ko yiɗi ko so yettanaama tan ene anndana hankkandi ne feere. Haalɓe ɗo seeyooɓe e ko way noon e ko way noon no mbaɗiɗi haa ndenndini geɗe mumen. Enenne kadi so tawii eɗen njoginoo kalhali mawɗi tan jarlitiiɗi, e ene mbaawi waɗoyde ɗum. Eeyi, kono noon ko laɗgol taw tan, sabu ko kamɓe ardiiɓe ngoni ɓe keɓaani ko wiyetee juuɗe maɓɓe ko kaɓɓaaɗe taw. Eeyi, won nguura ko yimɓe poti ñaamde e ndeer Afrique koko lima, wonaa ko njiɗɗen fof keɓen. No diplomaaji ɗi no hawriraa nii, min njiiɗi ko leydi mon yaltina hitaande fof yimɓe noogas docteur en walla yimɓe noogas kaja kaja. Ɗum ɗo fof ko waɗaa ko convention ŋaaji ɓooyɗi. Kono noon no duttirtuɗen tan emen ko enen ko ɗo ngabbuɗen waɗɗaani ko ƴeftanɗaa million ŋaaji ɗi, million ŋaaji tan ndokkaa miñe yaha rewoya e laaɗe walla ara haa aéroport ruttee, ko ɗiin million ŋaaji tati yo jaggu ɗum. O waɗa hayso luumo o yaha, o yaha haysanno ko yaha waddu yaha yaaboy omo yeeye, walla waɗ ɗon bidkel e leegal maɓɓe, walla wo tan ko waɗi. Kala ko waɗi haysanno jencama waɗ, haysan ni commerce hakkunde daabie koɓɓile daabie hakkunde Sénégal Mali e Mauritanie ma ƴe joomum ƴeftuga comti nawa ga ene mbaɗa duwaniga ƴeftaga ene hunde fof ene weeɓi. So tawi joomum jogii volonté, kono ko volonté woni mo ala. Goto fof yiɗi ko wiyeede yeeyi caggal leydi, goto fof joom suudu mum puusat ɗum, goto fof yummum puusat ɗum. Sikke ɗe ko yaade caggal leydi ndi woni barke, woni duwaw, e ko ɗum ɗo woni caɗele ɗe. Ko ɗum ɗo ko maɓe ngannda hankkandi ladde nde metti, ɓe njiya vidéo ji batteeɗi paam aduna no woniri. Kono goto fof wiide ngadde tan ko ma barzak tan walla ma laakara. Eeyi, ɗum ɗon ko ɗum ɗo woni ko foti ittede geɗe yimɓe. Kono hannde kala beelaaɗo so Allah jaɓii, so tawii jogii volonté, hay sonno ko teemedere ujunere sonno jogii volonté ne waawi. So min yi waɗɓe ɗum, ene jogii bitikaaji hannde miñiraaɓe mumen nan ma won nayo nana heen te ndartaa ko dariɓe jamma ñalom, ene njeeya, ene ƴefta Mauritanie, ene ƴefta Sénégal. Hannde ɓe nguuri e jam maɓɓe koye commerce ɓe ngoni. Enen fof kala mon nawɗo hene million ko bidikaaɓe wonɓe toon ɓe ñaamata. Hay goɗɗo hay nokku en mbatta so mbaɗoyɗaa huɓeere, ko kamɓe yeeyoɓe toon ɓe njeyi. Jamɗe mum simon fof ko toon, ko ñaamete warga e sukara fof ko toon. A waawaa dañde bitiki e ndeer galle ma mo ngannduɗaa, hayko ƴeftanɗaa aɗa soodi a rokka woɓɓe ko cotta e bitiki maɗa naa tegalle taw kadi ko ñaamɗaa ko ummii koye bitiki ma. Ko ngeeɗon mbaakon ni woni ko cohlaa. Yo Allah wallu tan yimɓe ɓee mbaawa faamde, enene kadi ɓooyen tan haalde ɗee ɗoo, kadi mbaawen waɗde ɓe sensibilisé. So Allah jaɓii tan ko haa yeeso ko laawol. Yo Allah newnu ko satti. Allah kadi ene waawi ɗum. Yo Allah waɗa nen gooto mon fof garɗo kala ko wannoo. Min mbi ɗum jaaraama kadi ganndal mum kadi e yeewtere mum ne watta haqqille no feewi inchallah taala. A jaaraama ceerno Amadou, ono wonɓe ɗo ɓe fof arɓe e radioji ɗiiɗo tati. E min mbiya on jokki ennam yo Allah jokku balɗe mon. En mbaynodiri kadi haa yontere Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Seydi Dia, Allah jaaraama, jaaraama. Mawɗo Yaro Sall, konngol maa battunol, mbaynodiren inchallah. Eeyi, gonga a jaaraama ceerno Amadou, mi beltini kadi ko haala ɗo ko kadi waɗi gandal no feewi. Heɓuto tan seeɗa baŋnge peeje mbiɗon ɗe. Eeyi, minen kam won feere min mbannoo te feere nde Samba Kouyaté wonko haali heen naane. Minen wonnoo alaa ko heedi mine maayo. Eeyi, min jogii ngesa ma won 3 walla 4 kilométre, min mbaɗi guillage
ha hawta e doobu sorata ew kono non masigaaji ne ngoodi ko mami ni ngummi do min jeeyi ton minene o gijiraabe wadde be ngummi amal be ngummi belgium mi jeeyi to mi padi fer haabe dem be kibi hen tigri kono ay e le ti wotere min ko basal joni masigaaji nan don nan do ne nangi e so baay gore man ina hawdi seeda so tawino wiyaabe takku peje badi ni en jiko dam do ngartam kadi hokkata hen saaji kadi gon feewi kono no beltam Allah jara man jara min moji kam joom men jokkandero e tobbe tawno en heewi fayda no feewi Allah jara man jara mo seedi jara tegi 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 kanjum kam ko nyaawu leñol ngol kam min wondaral ngam ko ma Allah walla en tan inshallah de Allah artirta hakkillaaji yimɓeɓe e dental artanda Allah artira hakkillaaji yimɓeɓe e kawral e haalde faamodira kono peeje kewɗe cakkama kono yahat tan ha juula taya ɗum noon bandiraaɓe sehilaa musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe kaalirɗe meɗen tari haalirde dingiral fulbhe haalirde meɗen kokorikoo radio tulde dubaango hattallo daande gelloje ene arno yewtidde e moɗon musidɓe moɗon Amadou Boubacar wondude ceerno Yaya e Adama Boubacar on calminaama kadi dokkodiren aadi talaata gal o so Allahu jaaɓi inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah